أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بندرابي caggal yettude Allah e julde ene laaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en garti ha joni e yewtere meɗen konngol islam yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaw men Pindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti eɗen kalanno e yewtere meɗen ɓennude ko fati e asagal eɗen kalanno ko fati e ñamande eywa ko fati e ñawore eywa ko wiyete gañaari walla mbiya bénéfice eywa e kadi ko faati e fayida jolanɗoma eyi hande ko hen kaaleten ha joni ko hen jokketen inchallah so tawi ko wiyete fayida eywa e ñawoje muɗum eyi fayida woni en mbi jawdi ndi ganduɗa koko jolanma taw wona e jawdi ma ni gaskannoɗa ndi yalti eyyi wona bénéfice mo keɓɗa e bitikaji ma walla e jawɗele ma ɗe gollirannoɗa walla ko nandi hen eyyi wayno dokkal ka gimmiɗo tan dokkeɗa kalis timmuɗo asakal walla hunde nde ganda asakal ne waɗɗi hen eyyi walla donɗa jawdi e neɗɗo mayɗo eyyi ɗin jawdi koko jolanma ma walla keɓɓiɗa eddiya eyyi eddiya woni wayno neɗɗo warane hoore taw barɗo o tinani wiya yo addu eddiya ndin jawdi jolanma walla en mbi kadi teŋe debbo eywa poɗɗo askude walla mo fotani askude ni o immi o teŋa jawdi ndi o teŋa ndi wayno asakal ne waɗɗo hen eyyi ndin jawdi joni ko fayida wiyete e makko saabu koko jolanimo jawdi ndi o heɓi taw immaki eyyi taw wona jawdi makko ndi o jogino ndi jibini ɗum eyyi eywa e ko hesɗi ko immi kadi e jawdi ndi ganduɗa omo jogino jawdi makko ko hen yalti kono ndin jawdi asakal waɗɗatanoki hen eyyi wayno hunde nde o sinkortono walla nde o suɗortono eyyi foti ko marchandise mo hutortono eyyi walla tereji ɗi o jogino walla muyanteje en mbino muyanteje asakal waɗɗaki hen eywo leɗɗe ɗe noon jibini o yeeyi ɗum kalis gimmiɗo hen o oɗo ko fayida wiyete eywo ñawoje muɗum noon ina jaaha ha pecce ɗiɗi oɗo kalis jolanɗomo o wiyata somo aska kalis makko mo jogino o calculoran ɗum ala oɗo nde o heɓɓi ɗum nde ko ɗo ha timmoyo hitande ko ɗo o fuɗɗoto limde ko ma timmo hitande kadi e juuɗe makko nde asakal fuɗɗo waɗɗade hen eyyi oɗo fayida noon wiyama hay so tawi o heɓɓori ɗum joni ko saabu dogde asakal eyyi o wiyama ndonu makko nana ɗo eyyi ko foti ronde kalis makko nana ɗo kono o heɓɓaki ɗum taw o faadi ha ɓooyi o fuɗɗi heɓɓade ɗum eyyi oɗo hay so tawi wiyama saabu dogde asakal woni sababu eyyi haɗata o huccitan hen e hitande arode eyyi so tawi noon neɗɗo heeɓi fayida manam o hokkama ɗo jawdi asakal waɗɗaki timmani nisab timmani fodde asakal eywo caggal mum kadi o roni e bam makko kadi jawdi eyyi ndi ganduɗa timmani asakal kono so rendini timmat hankkadi o rendinat jawdi ndi o sakkiti hebde ndi ko sakkiti hebde fayida mo sakkiti hebde o mo adi hebde o ko hen o takpatamo mana nde o sakkiti hebde nde ko nden o teskoto so timmoyi hitande hande o watta rendinde ɗiɗi ɗi foof o aska aha mana o heeɓi kalis gimmiɗo e ndonu en mbi hankkadi kalis oɗo ko maw timma hitande e juuɗe makko o fuɗɗo askude eywa caggal mum noon walla oɗo kalis mo heeɓe ndonu o timmani asakal eyyi so timmino ko ma timma hitande e juuɗe makko o fuɗɗo askude timmani asakal caggal mum kadi o rokka kalis goɗɗo walla soko donɗo e goɗɗo kadi so rendinide hankkadi timma asakal
hankadi ñaawore gadiiɗo o yejitan ɗum on o ƴetta o watta e cakkitiiɗo mo sakkiti heɓde o sabu ko heen nden timmi nisab nden timmi fodde nde ine aske o teskoɗo hankadi ɗo so yehi ha ñalawma oɗon arti woni waɗi hitande o watta askude ko hono noon kadi joni kokken misal wayno e lewru korka o heɓi million goto walla million pawɗo so tawi million e on saha timmani nisab sabu nisab o eywa o haɗani nokku goto omo ɓeydo ene usso kalis gal temeɗiɗi mbuuɗu coggu muɗum so tawi timmani coggu muɗum ɓuuri million andu asakal waɗɗaki e million o min kelleje nogas kange woni garamuji 80 coggu mun kala to haaɗi sa heeɓi ko woni less mun woni timmani nisab caggal mun kadi a hokkama kadi kalis goɗɗo hankadi sa rendinide timma asakal ko ñande hen teskotoɗa so artoyi woni hitande arore nde ko nden mbattata eywo askude so tawi noon kalis mo gaɗiɗa hebde o eywo haɗa hitande artude tawata o gasi o ñiɓata to maɗo wayno joguiɗo galle mum omo waɗi ɗum location kono ko heɓata hen ko timmata asakal te ñiɓata hade hitande artude tawata gasi ko heɓata hen ko hen o wurata hen o sodata maaro e ko nandi hen eywa oɗo askata ɗum o askata ɗum sabu ñiɓata to makko ɗo ko ma kalis sa nani aɗa aska ko keɓata ko taw wonay jungo ma ha hitande arta nde woni gaska a teskota ko tan ɓay galle o timmi nisab galle o ɓuuri million ngaji 10 wadde bénéfice mo keɓata ɗon o askat ala hay so tawi galle o timmi million ngaji 100 ɓay tan ko galle askata ko yaltata ɗon ko ɗum woni ko askete so timmi nisab ɗum woni ko askete ko yaltata ɗon ko noon ko galle o jibinta ko sa waɗimo e location so tawi galle o ina yaltina million ngaji 3 location million ngaji 3 ɗi so ari e jungo ma so tawi haalis mo codirnoɗa galle o nde coɗata galle o kalis oɗon timmi hitande tan million ngaji 3 ɗi a yaltinana ɗum askal ɗo teskete koye hoore jawdi ndiya so tawi noon timmani asakal ko keɓata galle o ko million yaltinde lewru foof walla hitande foof walla lewru foof kono million o lewru wondu tawata ɗum ɗon tawata a waɗi hen maaro a soodi hen maaro eywa a soodi hen neɓa men ɗen gueɗe eywa e fereji ma hankkadi a yaltinanta ɗum asakal so tawi ni mbiɗen kalis gadiɗo fayida mo adi hebde o ñiɓata e jungo makko o hankkadi fayida mo sakkiti hebde o wiyetake yo tappe hen sabu tawtata ɗum ɗon eywa kaalen ñawore ñamande est ce que ñamande saɗa aska a calculat ɗum ma walla ina waɗi sarɗiyeje ñamande kala nde keɓɓiɗa ɗum e jungo ma bitik ma aɗa aska hitande foof kalis ma mo ñamlirɗa hen walla bagage ma mo ñamlirɗa hen aɗa yoɓe kalis so tawi woni e juuɗe mo ñamluɗa woni duuɓi 3 duuɓi 4 saɗa calcula asakal ma saɗa calcula magasin ma bitik ma ñamale ɗe ñamluɗa yimɓe ɗe ɗin a calculta ɗum a askata ko ñande nde keɓɓiɗa nde ko nden gaskanta ɗum so tawi waɗi e jungo jomum duuɓi 5 aɗa ñamliri million ngaji 10 waɗi e jomum duuɓi 2 duuɓi 3 ñande nde keɓɗa nde gaskata te nde keɓɗa nde gaskanta ɗum ko hitande wotere so tawi kay wona aɗa acci toon kalis o saabu dogde asakal askande ɗum a sohlani kalis o aɗa jogui goɗɗum ko aɗa hutoro kono saabu andi askude waɗi gaccuɗa toon a ñamlitaki hay so dat mo kalduno ɗon o yoni ala ko ñande nde keɓɗa nde ñande hen gaskata te ko hitande nde ɗon tan gaskanta ñamande ma nde hay so waɗi toon duuɓi kewɗi eywa so ɗo noon teskotoɗa a wiyata kadi ñamande nde a heeɓi ɗum hande ko ma timmen hitande ala lasli kalis marchandise mo ñamluɗa mo ñamlirnoɗa o
so tawi tan on kalis timmi hitande e jungo ma a askanino ɗum kono a calculano hen ñamande nde hande noon a heɓɓima ñamande nde a yaltinana ɗum asakal de eyyi commerçant ji ɗi teskoɗen ɗo ɓay seeɗen calcula hitande nde ko gasketen ko ñamande nde en calculta ɗum hen en gaski marchandise mo joguiɗen o en calculi en jaltini asakal mum kala nde keɓɓiɗa ñamande haalis ñamande nde andu so tawi lasli o timmi hitande haalis ñamande nde ɗon a yaltinan hen asakal de aha eyyi asakal yaltan hen 2,5% o yaltan so tawi ko 1 million wonno a yaltinan hen 25 000 gaska eyyi teskoɗen ɗo hewɓe ne belsido ɗum neɓe calcule ne mbatta inventaire eɓe calcula pour ɓe gaska hitande nde timmi ñamale ɗe ɓe calculani ɗum eywa ɓe gaski ha woni lebbi ɗiɗi lebbi tati ɓe jomni ñamande nde ɓe jagga kalis o kadi ɓe paɗa hitande wonde walla ɓe mbatta e marchandise mabɓe walla ɓe ñaama ala kalis oɗon ɓay tan lasli o ko ñamlirɗoɗa ko timmi hitande lasli mum to kalis o immi to timmi hitande ɗum ɗo wona fayida ɗum ɗo ko kalis ma mo kutorɗonoɗa o ko hen yalti eyyi ɓay tan on timmi hitande ñamande nde keɓɓiɗa ɗo nde eywa a askanan ɗum hitande wotere hay so tawi noon waɗi duuɓi sappo ñamande ko ñamdirɗa ko woni duuɓi sappuɗoɗa yomnade ko hitande wotere eywa gaskanta ɗum so tawi noon gaccirɗa toon ko pour dogde asakal sa heɓɓima kalis o duuɓi ɓennuɗi ɗi foof a calculan ɗum jaltinana ɗum asakal a wiyatake ɓay a salima addoyde kalis ma o a askanan ɗum hande ala accete hande keɓɓiɗa ɗum sa waɗi toon sa acci woni toon duuɓi 5 ñande nde keɓɓiɗa nde a calculana ɗum 2,5% mbaɗa ɗum laabi 5 eyyi 2,5% woni temedere foof aɗa yaltina hen ɗiɗi e feccere eyyi ɗum woni million foof ko ujunnaji 5 eywa yaltinante asakal eyyi so tawi noon ko askinande yaltinande ɗum asakal hitande wotere ina waɗi sarɗiyeji ina yaaha sarɗiyeji 4 eywa ɗo noon sarɗi gadiɗo yo taw ko ñamluɗamo ko eyyi ko kalis ɗi kusorɗen ɗo ɗi walla ko kanŋe walla ko kalis danejo wayno kalis gal eyyi walla ko marchandise mo ganduɗa eywa ko marchandise mo codirnoɗa julagu ñamluɗamo e marchandise he eyyi marchandise mo codirnoɗa julagu mo connoɗa ñamluɗamo hen eyyi foti ko marchandise mo ganduɗa ko batteɗo hectare woni commerçant ji ɗiɗo eɓe como kala marchandise moɓe coodi e wonno julago ne waɗi façon ngaji ɗiɗi codowo ne yeyta kala nde o heeɓi prix moƴƴo o yeytat walla codowo eywa ina mofta ha prix o ha jamanu mo ɗum sattata o so tawi sattoyi hankadi prix o ɓamtima o fuɗɗo yaltinde omo sooda wayno sodoɓe wayno basalle en ɓe mofta ɗum e chambre froide ha prix o ɓeydo eyyi ha julde taski faando walla ko nandi hen o watta yeyde walla so tawi guese ɗe coñi kawle mbeeti ɓe coñi jomum eywa sooda hen gaweje ɗe ha heewa mofta so tawi yeehi ha ceeɗu o aroyi gawri satti o yaltina omo yeeya oɗo kadi ñawore makko ko banggue ma en kaaloy eywa ñawore makko eyyi oɗo joni mbiɗen ko sarɗi gadiɗo o taw ko kalis o ñamli oɗon ma walla ko marchandise mo ganduɗa o sodan omo yeyta eyyi walla marchandise mo eyyi mo sodata omo yeyta on o ñamli oɗon o ñamliri ɗum ladial o waɗi hen ladial eyyi o ñamli ɓe jaggi dat nde o yoɓete eyyi so tawi noon ko ñamli ko mana ko bagage eyyi bagage o komo sodata omo mofta ha prix o ɓamto o fuɗɗo yeyde walla ko hunde nde o hutortono ɗum o ñamliri hunde nde ganduɗa ko nde asakal waɗɗaki e muɗum ɗo ala hen ma en kaaloy ñawore muɗum eyyi ko yo taw tan kalis o ñamliri omo yoɓe kalis walla o ñamliri marchandise mo ganduɗa ko marchandise jeeyeteɗo marchandise mo ganduɗa so joɗinoma to makko ɗo somo aska omo calcula ɗum aha eyyi o sarɗa ɗimmo o
woni nde o heɓɓoto wo ñamande nde so tawi ñamande nde o yoɓaka nde taw o heɓɓaki ɗum o askanta ɗum ko ma o heɓɓo o askana ɗum sarɗi tataɓo o woni ko heɓɓi ɗon e ñamande nde ko yoɓa ñamande nde ko kalis kalisaji men ɗiɗo kutorɗen ɗi walla ko kange walla ko kalis danejo walla kalis danejo yo taw ko ɗeɗo gueɗe so tawi noon ko bagage o ñamluno o yoɓa kadi ko bagage arte jungo makko ɗo ala hen sarɗi battuɗo nayaɓo woni ko heɓi ko ina timmi nisab fodde asakal hay so tawi eywo timmi ko heɓɓi ko yo taw timmi nisab walla ko adi ɗum ko manam to yaltunoɗo so tawi noon ko heɓɓi hen ko timmani nisab kono omo jogui ko ene timmina ɗum nisab walla won fayida goɗɗo mo joguino en kaali ko woni fayida won fayida goɗɗo mo joguino on watta hen fayida o timmini hitande walla walla won fayida mo joguino fayida o ne timmini nisab o watta hen walla ogirɗe o jogui aɗa ogirɗe woni to kange asete wayno sa yeehi hedde Kedugu to ɓe gasata e minuji ɗi kange ne yalta hen walla kalis aɗa andi ogirɗe en kaali sarɗi mum wona ma kalis o timma ma hitande ala so tawi koye ogirɗe ɗe guittuɗa koye gasɗe ɗe gasɗa ko jaltinɗa ɗon ko so timmi garamuji 90 tan askat wona ma hitande filto ala joni noon kanko ko heɓɓi e ñamande nde tawi ɗon ko omo jogui kalis ogirɗe ɗo so timmi taw kalis ko ogirɗe o timmi eywo nisab woni garamuji 6 so tawi kange so tawi ko kalis timmi 200 mbuuɗo han caggal muɗum noon o heɓɓi ñamande makko nde hay so tawi ñamande nde timmani aywa nisab hankadi o wattat ɗum e haalis goɗɗo mo timmuɗo nisab o calcule ɗum lawol gotol so tawi noon manam ko yomnoto ko yoɓete ñamande nde ko laabi kewɗi lewru foof o yoɓe walla balɗe sappo foof o yoɓe kono noon walla fayidaji kewɗi pawdirɗi e jungo makko oɗo adi arde oyo rewi hen goɗɗo refti hen aɗani ɗo so tawi ko fayida en mbino fayida cakki gadiɗo arde o wattat mo e cakkitiɗo timminɗo ɗum nisabo ko ɗon o wattat teskade ko ma ɗon ñande timmi nisab nde artoya so tawi wonko yejjiti hen ñamande nde wayno lewru fof omo yomno te aɗani hitande askete kono lewru fof omo yomno location o kono timmani nisab ko jogui ko timmani asakal lewru fof omo yomno kono noon haalisaji ɗi ne fawdira haalis majjir mo yejjiti mo ganduɗa omo yejjiti nana e hakkude he en mbino fayida mo heɓata o mo adi hebde o timmani nisab fodde asakal caggal mum o heeɓi goɗɗum kono so wat derndiniɗi ene timma asakal mo sakkiti hebde o ñande nde o heeɓi ɗum ɗon o teskoto so timmoyi hitande hankkadi o watta askude so tawi no woni laabi nde timmata hankkadi timmi asakal kono caggal mum goɗɗum ne ara wonko yejjiti hen noon mande o heeɓi ɗum hankkadi ko nde o adi hebde nde ko toon o teskoto so ɗum ɗon timmi hitande tan ko adi hebde ha timmi asakal ko so timmi hitande tan hankkadi ko hen o teskoto o watta askande ɗum so tawi noon ko borom bitig mo ganduɗa ko wiyete almudir mudir woni codowo tan ne yeyta kala nde o heeɓi prix o yeyat wayno bitikaji men ɗiɗo eɓe como eɓe jeyta eɓe como eɓe jeyta oɗo ñawore mum jiiɗa e biyeteɗo muhtakiru muhtakiru woni mo ganduɗa o soodat
marchandise o mofta so yehi ha prix o ɓamtima o yeeya oɗo ñawode mun ko bangue eyyi oɗo joom bitik comotoɗo ne yeyta oɗo marchandise makko o kala ne timmi hitande o calculan foof o yeeya mbiyannomi o calcula foof o yaltinan ɗum asakal so tawi noon ko dumbowo walla o mofta gaweje ɗe o sodat ɗe ha hitande ina yama hitande aroyone gawri manka ha wona duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati oɗo kala nde o yeeyoyi ko nden o yaltinanta ɗum asakal eyyi kala nde o yeeyoyi ko nden o yaltinanta ɗum asakal wiyetake hitande fof omo yaltina asakal eyyi hayso tawi waɗi e jungo makko aywa fodde duuɓi tati nde omo mofti omo dumbi bagage o ko nde timmoyi nde o yeeyoyi haw heeɓi kalis o nde ko hen o teskoto on saaha o yaltinan ɗum asakal lawol gotol bandiraɓe ne wayno ko joguinoɗen hojomaji timmi wadde en karanɗo inchallah so Allah artiri en e ñalawma aljuma paaɗo jokken ha joni ko fati e ñama fati e ñawore asakal eɗen jaɗanno to banggue caméraji to musidɗo men Djiby Dieng e bandiraɗo meɗen debbo aywa Aissata Guissé eyo to banggue montage musidɗo men Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh